Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki winderemo. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane gantuji mum. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki winderemo. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane gantuji mum. Chéri. Mus. Omo joɗɗo woni wonɗo. Wolide gil arta hande nden tan yormi jooɗi tan ha taafide ha jalana Pehegol foole. anda fof ko woni Foole. Ko woni? ko jam tan ɗum to ligge to liggannomi ɗo kam diwa Diwa? kam diwa igo mbaɗɗa sona beere nden acca o jotto ka en wela om taw te min gilo armi ma no wiwam ligge barni en ko jomum dindi koye heure jippo e heure a faami minen min dawat ɗon min gumoro min dawat ko 10 heures comme joni watti acca 1 heure om ar joni Moussa Diop kañum kilini mo fof kadi wiggi ene watti tatu arnaji Allah jaragara e ɗem yaga wolo Tan. Ni. Ɗum kay problème ko yettarawol tan. Par ce que nde arande en tinani kadi neɗɗo wota was place goto tan cika wasi fof. A faami. Allah haalimo ɗo ene wawi rokkudemo ga kadi artuguma wona ɗon tan a faami ɗum ɗo kay ko haydara jarani kadi yumi noon a faami muñen tan nde Allah waɗi ko fewi fof inchallah min kakko jiɗɗen ko kay min est ce que mboɗo wawi joɗade ɗo e galle mi yiya situation woni hen mboɗo jooɗi haydara Allah ko moƴƴo Allah tan jooɗi Allah ko moƴƴo Allah tan jooɗi min kam so ummi ɗo joni mo mbiya to mi haaldi ay mo jaray ni yalade jari ke jara ni tampinɗa en aɗa yaa a summa ko wonno a summa gasi tan kay yettara Allah neɗɗo kala ko wawi dañde yo hamdi gasi ko ɗum tan muñen tan Allah jogui fof Allah ardi fof inchallah min ɗon kay jaran kadi yumdema waɗam ya galle basin tula Allah jogui fof haydara Allah adduno Allah ittiɗo ɗo kay wawi wadde place goto ɓuuri ɗo ɗoni ko goto Allah jogui fof neɗɗo haydara ala noon Hutuda ko hore mana tinai Jokudem ko todda kima ine bonna nyalawma ma sabu gita mane kor Nafi ma kame damgal ma wade tede ma mu mene kor Kore Kore Yo tan aɗa miijo tan aɗa miijo mais anda ko miijorɗa kaddaran wadde c'est la température on nannaga chèque o wona chèque de kareji baala mon ɗo aɗa sikkude haalis kadi mbala hoytade haalis waɗa joni sa hanni wonen haal haalis tan mbalata ko hoytade kala haal mum aɗa selli kam ay tampere en joɗɗa eyi alhamdulillahi rabbil alamin jottoɗo godini Allah ne feeda guila tañnomi ko mbinoɗo yomi yaadino to puisque hande mi tampe ñamamo mi tampe no fewi c'est la loras Allah hayni moƴƴi nder ɓooyi accande ene jibinaka joni noon ala kulli haali eɗen jogdi yewtere jamɓolo yewtere nde noon sa faami bon Allah mbawmi hen Allah waɗi guitowoɗen fellitama ñawama waɗa fertami humana han kadi emira alhamdulillah rabbil alamin ha alhamdulillah rabbil alamin ɗum tan jinnomi ni iko ɗum ɓuuri ni ko jarata mogmoginata sunnat ɗum ala ko jari hen ko debbo komi debbo adduma ɗo e galle hen ko ɗum min jinnomi i wonde mi yi hande joom galle banamto e nangga yalta ara dogara ma ɗum kadi ɗum ma foti wadde ɗum ko ɓooyni poftina hoore ma poftina kam wallahi foti wadde ɗum ko ɓooyi ko debbo komi debbo yo a jarama ne feewi a jarama mi anda noon ko kalɗa ko taw koye ɗemgal tan walla ɓernde mi anda yam no kaldumi noon fote mi anda de kono ala kulli haali kam hankkadi mi hummanama haalma kam mi weltimen ko gueɗe goɗɗe woni komi yaadani hen addudemo ɗo e galle gonɗon ɗum ɗon mi yaadani hen dal par ce que émira yummakko e bamakko foof ko ɓimma kam bonheur quoi
bon ko appartement ji tan ɓe gandi galleji baɗɗi karo taw wona enen Allah hoddiri kadi wona gotum wona ko neɗɗo tan kam ko neɗɗo mais avant mbeɗa humanamo ma dañmi to bammomi kanko ɗum o idi haalde yomi dañatmo appartement ɗettom mi suudatama ni 3 mois 300 000 jogo onon en toon avancement mbaɗaɗa 300 000 afaɗa hoɗa avancement baali gonnoɗo e teddugal ma e mbaalu wirengu umwan ngu mbaalu wirengu ousmane an kadi fof mi yeeyi holno jeeruɗa baali mi yeeyi ala mbawmi hen deyi yeeyi fof mi waɗi avance mi alama mi fena gila sikru wujjama koye min yeeyi i mbaalam ngude mbaɗa yaɗan en ha mbaalam mo jeemi ngu maragama yeeyata ɗum en woyi heeli yo mi finani wadde mi waɗi bone ndun kam so Allah ko an jeeyi ko Mamadou Seydou hokkuno ma ɗum yobde tan wodan ma Mamadou Seydou hokkuno ma ɗum haydara wawi hokkudema goɗɗo an joni famam kadi saɗa jogui hen ballal min an miijo ma kay lijjiran ɗum hoore ma min kay ɗaccam tan mi suuro e tekko ko Allah waɗanno waɗi gasi wadde somdu yurmende hewndu barrage korka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangon ɓe toftoraka ɗum hoto hat hoore ma